Assalamu aleykum, musidɓe tedduɓe, yeeɓiyankooɓe Ayaw Pindi TV, caggal e to Allah e julde Rasulu sallallahu alaihi wasallam, en njetti Joomiraaɗo kokkuɗen nguurndam jottaaɗo e oɗo subaka, arde filande noon holko siifa e kelle gaden jayde leydi Sénégal. Hay seeɗa jeeyi, kono hannde ko bamma ko mo selli noon, umine ya jam, artuto ko ɓoyata. En ngari e on nde ɗon rogere wattam dernier numéro de la semaine, roɓindo jayndeji mon. Jayndeji leydi Sénégal e kuuɓal ngarti tigi ngal ɗon puttal président Macky Sall e ɗin acteur aji ngannduɗaa tigi haqqillaji mum feɗɗiti to bannge kuuɓam gaz kam e pétrole ngam kay peeje peccorɗe kono kadi laɓɓinande ɓesngu Sénégal e ɗam ɗon kuuɓam. Hewɗo subaka ngudditirten ko jaaynde Le Soleil. Le Soleil National e natal makko kanko lamtoto Bour Guédé, son excellence le président de la République continue locale exploitation pétrole kam e gaz. Ene wayno jaayndiyankooɓe Le Soleil mbi ko les acteurs invités à s'unir et à diversifier, kamɓe kala ɓe noddaama e pottondiral, kono kay ɓe noddaama yo ɓe mbaddu junngo e faandu ngam kay gittugol on pétrole ɗo e nder leydi Sénégal. Macky Sall wi ko gestion responsable, wonde de ngannduɗaa ko ɗowgol ɗeɗon golle rewne laawol, laɓɓine haa laaɓa, taw kay ɓesngu Sénégal kala ene yitto heen hoore mum. Kan woni tawte kay helle jeeɗi nde ɗon jaaynde Le Soleil, ko ma ɗum ko jaayndiyankooɓe Le Soleil no ɓe ngowno waɗde kala e ndunngu. Haa jooni ene jokki on foyer d'hivernage, aɓe tawi to diiwaan mo Sédhiou, ɓe ngarti tigi e nduɗon wiindu tawten toon, wiyetee ko Île du Diable, weendu jinne, ne tawi oɗon diiwaan, kono kay taarikh nduɗon weendu ne tawi nder hello 11 haa 14, nde ɗon jaaynde Le Soleil. Jaaynde Le Quotidien nde Madiambal Diagne arti ko ya débat ko yowti hydrocarbure, woni tigi ngannduɗaa ko ɗam ɗon no kuuɓam, ɓe mbi Macky dégage les préjugés, ɗum tigi ko wonno cikke e cagge, ko wonno sikkeji e alhaali tigi oɗon pétrole, ene wayi noon o laɓɓini ɗum no haanirta ni. O wi ko oɗon débat ngannduɗaa kay taw mo o fawaaki e goonga, ƴeewaani goonga walla mbiyen wirtaaki goonga, foti tigi ko gasde haa laaɓa ceera. Ɗin ko konngi makko kanko président de la République, hello 10 haa 12 nde ɗon jaaynde, ko wona ɗum ko kay ɓe ngarti alhaali cankogol oɗon suka debbo to Kédougou e nder oɗon hôpital. Ɓe mbi ko vers une information judiciaire, ma udde tigi losko yaajngo e holko yooɓi fittaandu oɗon debbo, ɗum ko caggal anesthésiste wondude gynécologue payde juuɗe e oɗon alhaaliya. Jaaynde Les Échos no Amadou Moussa heewi ko olel arrestation oɗon gynécologue ne tawi toon anesthésiste wondude on infirmier to centre de santé mo Kédougou. Ɓe ngarti ene mbaadi kuɓtidinde, ene wayi noon ɓen ɓe ngannduɗaa ko renduɓe maɓɓe e ngal ɗon gollal walla mbiyen ko anesthésiste en woɗɓe tawteɗo e nder leydi Sénégal, kañumen kala kolliti ñaññere mumen e jaggogol ɓe kamɓe gynécologue obstétricien, ɓe ngarti heen no haanirta ni e alhaali jaggogol docteur Léon Mbada Faye e oɗon alhaali ngannduɗaa tigi sankaare oɗon suka debbo toto ngannduɗaa ko o centre de santé mo Kédougou. Macky Sall haa jooni e nder nde ɗon jaaynde Les Échos arti ko e alhaali exploitation pétrole kam e gaz ɗo e nder leydi Sénégal. On n'a rien à cacher, ce qu'on fait est transparent. Alaa tigi ko min cuuɗata, ko min mbaɗata fof koko laaɓi koye dow gite yimɓe fof. O wi ko débat e ko yowti e kuuɓam leydi Sénégal woni ressource énergétique ma laɓɓin no haanirta ni, kono kay jogoraani waɗeede taw kay ɓesngu Sénégal tintinaaka e oɗon alhaali. O wi ko ngannduɗaa ko public oɗon kala ɓesngu Sénégal ma tinna pétrole nen itte walla gaz nen itte walla ndiɗon jencude holno leruriya. Jaaynde L'As ene jokki natal makko kanko on président ngannduɗaa ko Union africaine, président en exercice, son excellence Macky Sall. Ɓe mbi ko tranche le débat autour de la gouvernance du pétrole. O arti ene mbaɗi kuɓtidinde, ɓe mbi ko tout est clair. Wi noon ko jaayndiyankooɓe L'As, ko wona ɗum ko tension sécuritaire ɗo e nder dunde Afrique. L'antidote président Abdoulaye Bathily, o arti ene mbaɗi kuɓtidinde, o woni wayno professeur, o arti en e mbaadi yanji no feewi caɗeele tigi ngannduɗaa ko ŋakkere nden ka tawtende nder dunde Afrique. O jumpi ngannduɗaa kay nde ɗon no toɓɓere enquête e oɗo subaka e natal makko kanko on debbo meɗo ardaade walla mbiyen gardinooɗo on Conseil économique, social et environnemental, kono kay ko takkiɗo président Macky Sall, gonnooɗo tête de liste Benno Bokk Yaakaar. Haa jooni de hay so tawi o wasini ɗum noon suɓngooji ene wayno de e wiide maɓɓe Mimi ko debbo dariiɗo, dariiɗo no haanirta ni, trop battante pour être laissée longtemps en rade. Ene wayno oɗon poste ngannduɗaa kay ko président Assemblée nationale, mbele wona kanko jogortote ɗum ko namde kewɗe, kono kay ko fanniyankooɓe dawrugol woni ɓe jaayndiyankooɓe Enquête namdi e oɗon alkaaliya. L'Observateur ɓe ngarti oɗon intimité e nder ngannduɗaa tigi politique leydi Sénégal, taw kay ko famille ji. Baaba e ɓiɗɗo nganndanɗaa tigi mbasa renndude yiyannde, walla mbiyen mbasa renndude kaɗon lannda hakkunde Jean Paul Diaz e ɓiyum Barthélémy Diaz, hakkunde Junior Lo e Moustapha Cissé Lo, hakkunde Mame Mbaye Niang e Imam Mbaye Niang. Ene wayno noon hay so tawi tigi koye duhi ɓeɗon ɓe ngummi, ene wayno noon caɗeele e ngannduɗaa ko njiyaa ko ɗon, ene wayno ɓe ndendani ɗiɗon lanndaaji, kono kay ko kamɓe ndendi ɗiɗon galleeji. La politique au Sénégal, caggal kan jaayndiyankooɓe Youssou Madjiguène ngarti koye enquête losko yañgo e sankare oɗon no suko debbo to centre de santé mo Kédougou, mo ngannduɗaa tigi basɗo fitan mum taw kay koye jibinirgol. Ɓe mbi ko enquête jaajɗo uddiraama heen, kono kay goɗɗum tigi yaltinaama heen. Césarienne ratée, mutilation de la tête de nourrisson par ciseau. Ene wayno noon ngannduɗaa kay ko huunde hulɓiniinde waɗi to Kédougou e oɗon hôpital. Kono kay oɗon suka debbo e ɓinngel mum fof maayi, maayde yurminiinde, wiide ɓeɗon jaayndiyankooɓe L'Observateur. Vox Populi oɗo subaka ɓe ngarti koye problème visa taweteeɗo e nder leydi Sénégal. Visa wonande ɗiɗon étudiant leydi Sénégal heɓooɓe prescription to campus Sen, kono kay ngam keɓa oɗon visa ko caɗeele mawɗe. Woni sababu jaayndiyankooɓe Vox Populi mbi: à quoi joue l'ambassade de France au Sénégal? Ɗum ko namdal ɓe mbaɗi. Holno ngannduɗaa kay ko yawaare wonde ɗon, kono kay holno ngannduɗaa tigi ŋakkere tawten ɗon heewde, ɓe mbi ko calvaire, angoisse et désespoir. To étudiant yahata haa ɗamino visa ma lombe juuɗe mum, ko ɗon tigi ngannduɗaa kay watte yaha ngarta, ya ngarta, walla tigi dossier mum waɗe rejeté, taw kay ne waɗi complet, walla mbiyen refus de visa. Ko fof noon teskaama heen. Ɓe mbi ko ambassade de France wonno fixé ɗiɗo rendez-vous ji koye adi oɗon rentrée universitaire to France lundi 5 septembre. Ene wayno noon haa jooni prescription ngannduɗaa tigi heɓde ɓe prescription e oɗon campus France tagani ɓe de noddeede oɗon rendez-vous. Holko saabi ɗum noon? Hol sababu? Holto ambassade France fayi ɗum? Wiɗon ko jaayndiyankooɓe Vox Populi. Kono ɗum ko fanu dawrugol en tawi nder nde ɗon jaaynde. Ɓe ngarti natal makko on maire député, maire mo Guédiawaye, Ahmed Aïdara. Caggal nde o suuti konngi wonde de hol député ji ngannduɗaa ko parti socialiste waɗɓe mo garantir ma ngota mo ngam ko yordo oɗon assemblée. Ene wayno ɗiɗon député ji socialiste mbaɗi ɗum démentir, jonnani ka ɗon haala, kono kay kolliti ko fenaande wona goonga. Ene wayno noon ɓe ngarti heen, ɓe mbi ko plainte faade Ahmed Aïdara sabu takkiiɓe. Kono de on député maire mo Guédiawaye haa jooni ene jaggi to jagguno wonde de ko kamɓe tigi mbi ɗum maɓe ngotan mo so tawi tigi o posi candidat yi dartaade on assemblée nationale leydi Sénégal. Nguddiren, walla mbiyen ngarten tigi e oɗon, nde ɗon jaaynde Libération. So wona scandale tan ko révélation saisie de drogue, jaggogol drogue e nder oɗon ambulance to Kalifourou. Ene wayno ɓe mbi ko on transporteur holno yaniri, holno fawira junngo. Ɓe mbi ko lebbi kewɗi kanko oɗon Mamadou Gaye e nder oɗon ambulance tigi o waɗanno ko livraison drogue, yaade tigi nawde ɗiɗon drogue e ɓeɗon ɓe ngannduɗaa simmotooɓe ɗum no hakkunde Dakar e Médina Wandifa. Ko ɗon tigi o yirlotono, taw kay koye oɗon ambulance o yahanno. Ene wayno holno yaniri, holno fawira junngo jaayndiyankooɓe ngannduɗaa ko Libération ngarti ene mbaɗi kuɓtidinɗi. Alhaali Mami Doura Diallo, on suka debbo cankiɗo to Kédougou, ɓe ngarti kene mbaɗi kuɓtidinɗi. Ene wayno noon ɓe ngarti e développement, on dernier développement de l'enquête, losko ngo holto yarata, kono kay holko fayi junngo no hannirta ni ɓen gynéco anesthésiste wondude on infirmier taweteeɗo to centre de santé mo Kédougou. Jaaynde Stade nguddirten, e sen njahi wiide kayre uddata damal e natal Ahmadou Bamba Dieng, Cheikh Amadou Bamba Dieng, ponoɗo yaade to Nice, ene wayno noon waɗaama recalé oɗon mercato estival baroɗe leydi Sénégal. Bamba Dieng ene heddi to Paris, ene heddi to Olympique de Marseille oɗo sahaa mo kaldeten. Kono Idrissa Gana Gueye ene tawi to Everton to siffodiri contrat, kono kay to holliti ko weltaare tigi ngannduɗaa ko artude oɗon club makko ɗo ngannduɗaa tigi waɗi toon golle patam lamiƴe. RB Leipzig tawtoraama walla mbiyen bismiima on gorko Abdou Diallo to ummorno e oɗon nder Bundesliga to fettatno to ngannduɗaa tigi Borussia Dortmund. Gana Gueye wi ko je me donnerai corps et âme, mo hokkir fof ɗo ɗon club mo ngannduɗaa tigi woowi walla mbiyen mo fettuno ko adi to omo fayi to Paris. Abdou Diallo wi heureux d'être de retour en Bundesliga. Ko weltaare woodini mo arde tigi e nder oɗon ngannduɗaa tigi Bundesliga leydi Allemagne. Ko wona ɗum ko Ibrahima Thiombane e nder ngoɗon hello jeeɗiɗo, Dame Ndoye, attaquant mo leydi Sénégal, wi Sadio Mané est le meilleur joueur sénégalais de tous les temps. O wi leydi Sénégal, équipe men ngenndi jooni wawi woɗɗude oɗon Coupe du Monde mo Qatar, so tawi tigi ɓe nentini doole maɓɓe, kono kay so tawi tigi ɓe kaqqili no hannirta ni, ɓe mbawi woɗɗude e nder oɗon Coupe du Monde, pourquoi pas ɓe ngadda oɗon Coupe du Monde. Dame Ndoye yo wiyano rek Sénégal wawi addude oɗon Coupe du Monde. L'impossible n'est pas sénégalais, mais l'impossible aussi n'existe pas. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe, ɗum ɗo wonno ko min gaddanno on oɗo subaka. Hannde ngannduɗaa tigi woni dernier numéro de la semaine, ko yoɓiti e roɓindu jaayndeeji. Fannuuji keewɗi en kaali ɗum ɗo ko yowiti e oɗon pétrole kam e gaz. Président Macky Sall laɓɓini hay nder oɗon conseil présidentiel mo wonno to Diamniadio. O artini hen e mbaɗi kuɓtidinde e wiide pétrole o ko ɓesngu Sénégal wonata ɗo. Kono ko gestion inclusive, gestion ganduɗa tigi, ganduɗa ko clarifié, ɗum woni ko holliti, ɗum woni ganduɗa kay ko digni ɓesngu Sénégal e ko yowti oɗon pétrole. Haalullaji kewɗi haala so arani welani haalde no ɓe kewi ɗum wiide. Wa tabarakallah, leydi Sénégal foti hande wadde concentré koye sujet ji goɗɗi, kono wona pétrole. Pétrole o so yonti mi sikku haala mum haale ɗo e ha 2025 e ko way noon. Mi sikku ganduɗa tigi wona hunde jojjude oɗon saaha. Holko ɓuuri jojjude? Ganduɗa ko cherté de vie woni ƴellirgol ɗiɗon cogguli hande ganduɗa kay ko tampere woodi ni joman galleji en, ɓen père de famille e mère de famille, sur tentuma nguɗon ndungu ɗo galleji kewɗi boni, ñaame ko saɗede kewde ko ñaame ko hunde sattude. Ene wayno ganduɗa ko wollude ɓen politique o, tuggude ganduɗa tigi lewru ganduɗa ko février jusqu'à présent, eɗen hande lewru septembre, ene wayno, Sénégal wurtan ko politique. La politique, un trait d'union, la politique, une pause, yimɓe garte e ɓesguli Sénégal. Président Macky Sall arte nguura ka, président Macky Sall arta e holno ganduɗa tigi, peeje lelnete ngam ittude ndeɗon saɗede, ngam ittude ganduɗa ko ndeɗon heege. No maaje ɗe puccitira, no gese ɗe mbaɗira, no taliji ɗi jettiri e nder reedu Fuuta tenti oɗon Dande Maayo. C'est ça l'essentiel, c'est ça ganduɗa ko les questions ganduɗa ko prioritaire. C'est ça l'émergence, c'est ça le développement. Mais, politique depuis élection locale ha fade ñalangal hande ko politique. Même les journaux a tawata hen goɗɗum sona politique. Nous aimons vraiment la politique parce que sans la politique, un pays ne peut pas fonctionner. So wona politique o leydi wawa yarude yeeso, kono politique o yo heɓ limite, politique o yo heɓ ganduɗa tigi, dawal, yo hokki ganduɗa ko batma. Mais, la politique au quotidien, politique wona métier, ce n'est pas un métier, mais aussi, sen gardini ɓe poɗɗen ardade déjà, en goppan ɓe ɗon, ɓe garda noon, ɓe pewnanen. So tawi janggo ene watte renouveler, mbaɗen ɓe renouveler notre confiance. Mais la politique au quotidien, jusqu'à ne pas concentrer sur le vécu des Sénégalais. Ganduɗa ko yimɓe guuri ko saɗede wuurande, cogguli ƴellitiɗi ɗi ganduɗa ko maya so gottima kirtara, so kirtima gottara, alors que wona question ko ɓe ganda, par ce que kamɓe kala koyɗe maɓɓe meeɗi ɗon yaɓɓude. Gure tokos ɗe tawateɗe nder Fouta walla tawateɗe nder Fatick, tawateɗe nder Sédhiou, tawateɗe nder Casamance e nangam, nangam e nangam, nangam. Les Sénégalais souffrent. Ko kaɓaton ɗo bataille de l'Assemblée e ko way noon, e ko way noon. Holko ɓuri jojjude? Ɓuri jojjude ko nguura ka, ɓuri jojjude ganduɗa ko le bien-être des Sénégalais. Holɓe ganduɗa ngala hay cumci ko ɓorni, holɓe ganduɗa ngala hay ndiyam ɗam jari. Ɗum noon ganduɗa ko c'est prioritaire. Ɗum noon ganduɗa ko kañum woni fof, saabu so ndiyam ala, diine ala, so ndiyam ala, cellal ala, so ndiyam ala, ganduɗa ko o tuundi wodat. Bon, voilà, y aura jamais l'insalubrité e ko way noon, e ko way noon. Mballe ɓesngu Sénégal, on ne vous dit pas, yimɓe mbiya noon oto mbaɗe concentré politique mon, mbaɗe concentré politique o. La politique, bon, l'art de gérer la cité, la politique c'est l'émergence et tout, et tout, et tout, et tout. Mais holko ɓuri jojjude? Ɓuri jojjude ganduɗa ko nguura ka, ɓuri jojjude ganduɗa kay ko daranade ɓesngu Sénégal, ɓuri jojjude ganduɗa ko ittude ndeɗon heege, par ce que eɗen jogui ndiyam, par ce que eɗen jogui leydi, par ce que eɗen jogui ganduɗa tigi jeunesse, eɗen jogui leydi, eɗen jogui jeunesse, pourquoi pas, bon, voilà, fuccidde maaje. Hande hewɓe so tawi ene ngara ɗo, ene mbaɗa certaine ganduɗa ko domaine aji walla ndille certaine domaine aji, ko ronkude andude to fayi. So gese ɗe mbaɗnoma des entreprises, des projets, maɓe keddo toon ɓe liggo, voilà, jomum heddo e nder galle bamum, heddo e nder wuuro mum, taw no liggo ne dañca ɗiɗon projet ji kadi. Kadi onon walleteɓe gone nunɗuɓe, onon walleteɓe on gone ganduɗa ko kasideji, neɗɗo wallata ha para rutto e wi haydara min mbaɗana. So jomum waɗanama yo wi mi waɗanama, so jomum waɗanaka yo wi mi waɗana, par ce que chaque est libre de ganduɗa ko réclamer ce qu'il est de droit. Bon, jomum ko jeeyi ko ene foti ɗum namdade, par ce que ko haqqe mum ene foti ɗum tettude. Mais so waɗanama yo won reconnaissant, yo won ganduɗa ko yo hokki ɗo noon gratitude. Donc no ɗum woni philanthropie, ɗum woni ganduɗa ko développement, ɗum woni Sénégal. Ɓe keɓani, ɓe mbi keɓani, mais heɓɓe ɓe yo kollit keeɓi, mballa kadi ganduɗa ko ha janggo hoolare arta beele woɗɓe ne kokke keeɓa. Kono ɗum ko ambassade France. France mbatta min colonisé ko adi indépendance, indépendance aɗa mbiyoɗo on mbaɗi min colonisé. En jooɗima e pulka men, si je peux le dire. Ganduɗa ko jomum ya waɗa constitué dossier mum, waɗa ganduɗa ko foof mum déposé e prescription mum. Heɓa oɗon prescription, to heɓata prescription atte mon ganduɗa ko mbaɗon ɗum entretien, mbaɗon ɗum foof, ganduɗa ko dossier complète, entretien ganduɗa ko parfait, Ngara ha dernier moment taw ne ɗemini oɗon visa mbaɗa ɗum rejeté. Au nom de quoi? Un dossier complet. En matière d'administratif, ce sont les écrits qui parlent. On namdima jomum bulletin, on namdima jomum ganduɗa ko o certificat d'inscription, on namdima jomum ganduɗa ko des diplômes, addi tout, waɗi constitué dossier mum, on namdima jomum contrat de bail, on namdima jomum ganduɗa ko assurance, e garantie et tout, et tout, et tout, et tout. Mais au dernier moment, ganduɗa ko refus, désespoir, taƴon ganduɗa ko goddi mumen, alors que ce sont des gens qui vont partir pour chercher des connaissances, yiɗɓe ƴeewoyde gandal garta mbaɗa servir le Sénégal. Jahani jooɗiya toon ngam ganduɗa ko beelama gonɗo toon, mais jiiɗi waɗa ko servir le terroir. Ambassade France on ko mbaddoron. Ɓooyi ganduɗa ko hunde sujet poɗɗo mo ganduɗa tigi haalede ko adi hande, mais ko hande yonti yimɓe kaal ɗum noon. Jomum goppon ha rentré heddo seeɗa, ñuuso mbiyon on nodde jomum, alors que ɗon taw hewɓe parani, ɗon taw hewɓe duttime galleji mon, ɗon taw toɓoji nan noon, par ce que hande sa yi Dakar, c'est tout à fait enclavé. Hande sa yiɗi yaade ville ko tout à fait un problème. Donc hay so tawi les travaux sont en cours, mais yimɓe gona animaux ji, koɓe yimɓe, tu vois. Donc nak, aucun retard ne sera toléré, être trop exigeant alors que nous sommes en Afrique. Yoɓe mbattu hen haqqillaji no fewi. Vous ne gouvernez pas des bêtes, mais des êtres humains. Ambassade France holko mbaddoron? Kokke soit ɓe visa ji jaa, par ce que janngo ko gartam Afrique. Hande kala ko jiiɗa ɗo ko diaspora nannanta ganduɗa ko leydi Sénégal ko, mi sikko ala ko nannan ɗum leydi Sénégal. O secteur privé ala ko nannan ɗum leydi Sénégal. Kokke visa ji en jaa, par ce que ɓe anduɓe, par ce que ce sont des gens, des jeunes pétris de talent qui ont leur diplôme, qui veut servir, qui veut ko ganduɗa ko entreprendre. Kokke visa ji mi jaa, ko ɗo ndowiranmi so tawi won ko muuse haalam walla won ko ŋakki hen walla won ko fewani koye min. So tawi ko yooɗi hen fewi hen, ko ɗum ɗo wonno mujibo, ɗum woni sababu jondam ɗo henne fa tabarakallah. To karallagal to wonno to ko Ibrahima Thiombane, hufno haalirde nde ko Moussa Niang. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe, juma mubarak.